alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da. Sahabi biyeteɗo ibnu masud radiyallahu anhu o wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam juuli tisubar, nden o juuli tisubar o juuli darɗe joyi, nden o silmini. Sahaba ɓe mbimo ya rasulallah, juulu kam barka ko ɓeyda. O wi ko woni? ɓe mbimo a juuli darɗe joyi. O sujji laabi ɗiɗi caggal nde o silmini. E riwaya goɗɗo o hofi koppi makko, o hucciri funnaange, o sujji laabi ɗiɗi, o silmini. Rawahul jamaa. ɗum ɗo holko firti? An juulano tisubar, a juuli darɗe joyi, a silmini caggal nde kalanɗa, caggal nde ciftinɗa, ɗum fof bonnata juuluma. A huccittu funnaange, cujja laabi ɗiɗi, cilmina, a firlita ko tahiyata o. Wallahu a'lam.